Page 594 e 595 ka tafsir Al-Qur'ana 2. E sura 89, 90, 91 e 92. Yaqulu, o wi'a kanko neɗɗo, "Ya laytani, e jalla an, fa qaddamtu li hayati, hara mi ardinanno ɗa ngurdan an." Fa yawma idhin, nden nyande, la yu'adhibu, lettata, adabahu, sifa lette Allah ɗen, ahadun, hay e goto. Wala yuthiqu, haɓɓata, wathaqahu, sifa kaɓɓol Allah ngol, ahadun, hay e goto. O innane, in wi'e, "Ya ayyatuhan nafsu, ka yewonki, al-mutmainnatu, deƴuki kañum, an kan kañum, irji'i, rutto, ila rabbiki, faade ka jomma, radiyatan, ko a yarlaɗo, mardiyatan, ko a weltodaɗo. Fadkhuli, naatu, fi ibadi, wondude jiyaɓe am ɓen. Wadkhuli, naata, jannati, ka aljanna." Suratul Balad, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Allah daali, "La uqsimu, mi wondiri, bi hadal baladi, ndi ɗo leydi Makka, wa anta ahillun, a daginanama, bi hadal baladi, ndi ɗo leydi Makka." No mari sababu nuzul. Wa walidin, Allah daali, mi wondiri jibinɗo, wa ma walada, e kon ko jibini. Laqad khalaqnal insana, gomɗi men tagi neɗɗo o, fi kabadin, e nder tampere. Ayahsabu, e o non sikku, Allah yaqdira alayhi, wonde wawatamo, ahadun, hay e goto. Yaqulu, himo wi'a, "Ahlaktu, mi halki, malan, jawle, lubadan, ɗuɗuɗe." E ade monci jawdi aduna, mo wi'a ɗum. Ayahsabu, e o sikku, Allah mi yarahu, wonde sutaki mo, ahadun, hay e goto. Alam naj'al lahu, e men waɗanali mo, aynayni, gite ɗiɗi. Wa lisanan, e ɗengal, wa shafatayni, e toɗi ɗiɗi. Wa hadaynahu, men fewni mo, an najidayni, e laawi ɗin ɗiɗi. Falaqtahama al-aqaba. So jaɓi, yo eto yawta fello Aqaba taw lutto e maggo ngonga ka yiiti woni. Wa ma adraka, andama al-aqaba, ko wi'ete Aqaba, ko yawtinta goɗɗo e Aqaba legoy. Fakku raqabatin, ko rinɗingol dande, si ɗa mari maccuɓe rinɗinaɓe. Aw it'amun, ma ñammingol, fi yawmin, e nder ñalande, dhi masghatin, jomirange heege. Ñammina yatiman, al yatimajo, dha maqrabatin, jomiraɗo ɓattondiral, ara e makko kon siɓɓe. Aw miskina, ma miskinajo, dha matrabatin, jomiraɗo fukagol, o tampi haa ka leydi oni walade, ala e ko weƴƴita. Summa kana, refti o laato, min alladhina, jeyaɗo ɓen, amanu, gomɗinɓe. Wa tawasaw, o yamodiri, wa tawasaw, o yamiri, bis sabri, muñal, wa tawasaw, o yamiri, bil marhamati, yurmodiral. Ulaika ɓen ashabul maimanati, ulaika ɓe de ashabul maimanati, ko ɓe woni yimɓe ñaamo ɓen. Walladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, bi ayatina, aji amen ɗen, hum ashabul mash'amati, ko ɓen yimɓe nano ɓen. Alayhim, wono e dow maɓɓe, narun, yiite, mu'sadatun, sokange. Suratu Shamsi, makkiyatu, bismillahir rahmanir rahim. Wa shamsi, Allah daali o wondiri nange, wa duhaha, e jalbendi magge on. Wal qamari, o wondiri lewru, idha talaha, sindu jalbini, sindu jalbi. Wan nahari, o wondiri nyallal ngal, idha jalla, singal feññini ndaneri maggal on. Wal layli, o wondiri jemma on, idha yaghsha, so suddiri niwre makko nde. Was samai, o wondi asama, wa ma banaha, e mahuɗo mo. Wal ardi, o wondiri leydi, wa ma tahaha, e weƴƴutuɗo ndi on. Wa nafsin, wonki, wa ma sawwaha, e fondindirɗo ki on. Fa alhamaha, o longinayki fujuraha, halakuye makki on, wa taqwaha, e kulol Allah makki on. Qad aflaha, gomɗi malama, man zakkaha, on laɓɓinɗo wonki munki. Wa qad khaba, gomɗi perdi, man dassaha, on tunninɗo wonki munki. Kadhabat, fennino, Thamudu, Thamudankoɓe, bi taqwaha, sabu bewre makko nde. Idin ba'atha. Kadhabat, fenni wiɗen, Thamudu, Samudankoɓe, bi taqwaha, sabu bewre maɓɓe nden. Idin ba'atha, tuma nde ɓe immino, ashqaha, ɓurɗo malki seede maɓɓe on, ɗum woni Qudar. Fi soppugol ngeloba ma. Fa qala lahum, wiyani ɓe Rasulullah, nelaɗo Allah on, ɗum Annabi Salihu, naqatallahi, mba ngeloba Allah terte mba'a, wa suqyaha, e ndiyam ko ɓe, ko mba yarata kon. Fa kadhabu, ɓe fenni mo, fa aqaruha, ɓe soppi mba, fa damdama alayhim, yuppi e maɓɓe, rabbuhum, joomi maɓɓe, be dambihim, sabu bakkatuji maɓɓe ɗin, o yuppi e maɓɓe lette. Fa sawwaha, fondindiri ɓe e lette ɗen, wala yakhafu, ko ɗum woni hulaka, uqbaha, wala yakhafu, kanko Allah hulano, uqbaha, battane lette ko letti ɓe kon. Suratul Layli, makkiyat, bismillahir rahmanir rahim. Wal layli, Allah daali wonde jemma, idha yaghsha, so suddiri niire makko nde. Wan nahari, wonde nyallal ngal, idha tajalla, so feññini nyalorma. Wa ma khalaqa dhakara, e kon ko tagiri gorko, wal unsa, e debbo. Inna sa'yakum, ande no golleli mon ɗi la shatta, ko ɗi sertuɗi. Fa amma man amana, fa amma man a'ta, amma o okkitirɗo jawdi mum ndi, wattaqa, huli Allah, o saddaqa, gongi bil husna, moƴƴere, fa sanuyassiruhu, waray min newnana mo lil yusra, newende. Wa amma man bakhila, amma o wudduɗo, wastaghna, o yondini, Wa kadaba, o fenni, bil husna, moƴƴere nden. Allah daali on ɗon nde, fasanu yassiru, aray men newinanamo lil usra, wonande sattende. Wa ma yughni, nafata duncanno e makko, maalu, jawdi makko ndin. Ida taradda, so unoyama ka yiite. Inna alayna, andu ko menen fawi lal huda, fewnugol ngol. Wa inna lana, ko menen fawi lal akhirata, lahara on, wal ula, e aduna on. Wa inna lana, andu ko menen wodani lal akhirata, lahara on,